Leñol Fulɓe, holto ummii e Duunda Baaba Aadama? Won konngol wii Fulɓe ummii ko Éthiopie. Konngol wii Fulɓe ummii ko leydi wiyeteendi Égypte, kono haqiiqa pulaagu yaltii ko adii Égypte. Nde wonnoo leñol men ngol e ngol tawee e leƴƴi ɓurɗi ƴellitaade e oɗo aduna, senngo finaa tawaa, nde wonnoo ko leñol ɓooyngol, leñol Fulɓe ko leñol nayewol, ngol ngannduɗaa taweteengol depuis annabaaɓe nanotaaɓe fof, Fulɓe no tawaa ɗum. Ko adii Annabi Muusa, Fulɓe no woodunoo. Sabu konngol wii gila e Annabi Muusa nde yaltata pour hare makko e Firawuna, o yaadi e feccere yogaaɓe leñol Fulɓe. Wadde leñol Fulɓe, so tawii hannde Afrik, leyɗeele ɓaleeɓe, Fulɓe culture muɗum walla wiyen finaa tawaaji mum, kala leñol wanngol ko faati e cosaan muɗum ma jiggo e leñol Fulɓe, sabu leñol men ngol e ngol tawaa e fondement ko wiyetee oɗo Afrika. Wadde ɗen njogii culture men mbo heroriɗen ko senngo leñol Fulɓe. Ɗum taki kala leñol wongol e nder Afrique de l'Ouest walla Sud, so tawi memaani e nder leñol Fulɓe, waawaa jogaade culture maɓɓe mo ɓe herori. Wadde holno Fulɓe wonirta hoɓɓe e nder oɗo aduna? Fulɓe ne fuuntee, ene wiyee leñol men ngol en jeyaaka Afrik. Ɓe wiya Fulɓe ko leñol arngol, leñol ngol alaa to jeyaa, maanaa mum ko leñol aynaaɓe tan, ene yaada e ladde Allah jeere, ene yaada e jawɗeele muɗum. Wonu Fulɓe ne fuuntiree ɗum haa ene hula oɗo aduna laktaade ngurndam e nder leyɗeele pattamlameeje ɗe ɓe jeyaa, ɗe ɓe tawetee, ɗe ɓe sinci, taw ko mawɓe maɓɓe hankin sincinoo ɗe leyɗeele. Ko Fulɓe laaminoo Afrique de l'Ouest, ko Fulɓe laaminoo Afrik, yoga e leyɗeele keewɗe, ko Fulɓe tawanoo heen hankin. Fulɓe annduɓe ko tati hoɓata, ko jeegom haalata. Diiwal haa diiwal ko ɓiɗɗo pullo laamotonoo ɗum. Fulɓe no tawaa e leydi Mali, leydi ndi ngannduɗaa ko ɓooyndi e nder Afrika, leydi nayeeri. Gila Afrik feccaaka, Fulɓe no tawee leydi Mali. Fulɓe no tawaa e adiiɓe jooɗaade nder leydi Mali. Ko ɗo noon Afrique l'Ouest yalti presque. Ko ɗum taki senngo e baŋŋe Cameroun, Fulɓe maɓɓe ene heewi nodditoraade Fulɓe leyɗeele Afrique de l'Ouest maama. Nde wonnoo eɓe keɓi faamamuya, Fulɓe heewɓe yalti ko e nder leyɗeele Afrique de hirnaange. Woni noon Fulɓe heewɓe yaarunoo Afrique centrale ko Fulɓe ɗannotooɓe ngam yahde juuroyaade Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, woni Makkatal Mukarrama. Ɗum woni Fulɓe heewɓe ko ɗo heddi e laawol, ɓe hoɗi heen, ɓe wonki wowde taccude ɗen ɗo ndiyameeje, jooɗii ko woni leydi Congo. Fulɓe no tawee e laddeeje heewɗe, taw ɓe alaa ko wiyetee média, en nganndaa kono ko leñol Fulɓe no tawee toon. Esken pulaagu. Haala ka gasataa ɗo, ko toɓɓere goo o haaleten, ma en njah e fannu Fulɓe. Yimɓe fof renndi wii Europe welaani. Kono noon, ɓe mbii ma so haala ñawii, yo nanɗe ceɗɗu. Ɓiɓɓe Fulɓe, ƴeewee ɗo wonmi ko naatirde Paris, to wiyetee Paris Saint-Lazare. Ko e nder train ngonmi. Kono ɗo eɗen haalde ko ngoni e nder Europe ko, ko njiɗmi tan kala ɓiɗɗo pullo dañɗo moyen wawde arde Europe, tinno wata fad haa weeɗa ar, koccu paɗe ma, ngummoɗaa ngara. Menen men wii ko gaa welaani. So on fadii haa min mbii on gaa no weli, aduna gasat on yiyaani Europe. Kono mi okka on yeru. Min mi arii Europe, mi adda ɓiyam, mi adda taanam, taanam adda njaatam. Minen ñande fof men hoota men tawa woɓɓe ne jooɗi Afrique, men wiya on Europe de welaani. Ko goonga Europe welaani. Kono holko mbaɗta toon aan? Walla a faamata? Europe welaani kono minen men ngaccataa ga. Alaa fof woppuɗo ɗo kayitaaji mum hooti Afrique jooɗoyi. Hay so men keɓii toon projet men liggoyiima toon, kono Europe ko ngurdam aduna. Ɗum firtataako. Ko wiyetee giɗo ko ene jogii ngartam e aduna, kono kadi ko wiyetee gaño ko ene jogii ngartam. Kamɗe ɗiɗi fof mi haalat noon. Ay ko wiyetee giɗo ko, ko tampere tan woni e gilli. Ko wiyetee gaño ko, ko nafoore e waasude tampinde neɗɗo o ko gaño. Giɗo ko ko tampinta, gaño ko ko foftinta, kono konngol ngol metti faamde. Mi okka on yeru. Huunde fof, so tawii tan neɗɗo o añiima, o foftiniima, tampere alaa ɗoon. A hulataa haalde ko boni, a hulataa haɓde e makko, a hersataa mo. Aan kala ko woni, aan déjà aɗa anndi hakkunde mum ko bonta ko boni. Ɗum taki oɗo gaño omo foftin ma e aduna. Kadi oɗo gaño, omo ɓeyduma e aduna. Gaño koko ɓeydata. Nde wonno tagaɗo, so yimɓe hollima ɓe yiɗama tan, ene heewi ko tinnotoɗa daroɗa, mbela ɓe wasa heɓde ko ɓe jiɗi e ma ko. Gona dariɗo, gona dadiɗo, gona wallowo hoore ma, wata gaño heɓude sago mum e ma. Wadde gaño ene jogii fayida e oɗon. Giɗo ne noon ko noon jogori fayida ɓuri gaño. Kono giɗo ko tampinowo, holko taki mbimi ɗum? Giɗo, sa yiɗi neɗɗo, a jiɗan mo, teddinamo, omo yinma, teddungal wongal hakkunde mo ngal, a toujours ko ngal renata e ndimago hakkunde mo ngu, wata bonde, wata toñde mo, wata wadde ko soofi yeeso makko. Toujours kanko giɗo ma o, aɗa aani holko mbaɗata e aduna ha o ɓeydo yiddema, o wasa wontude gaño ma. Subaka fini weeti fof, jitta tan ko yaadude e giɗo ma ko ɓuri moƴƴude e aduna. Wadde giɗo no tampina, sabu sa wondi e giɗo tan, hakkille ma ƴewata e makko. Nde wonno neɗɗo o ko bagi danejo, ko moƴƴere woni hakkunde mum. Ko Allah tagi aduna ko fof, ko yidde ɓuri jogade doole. Yidde ne jogii sembe. Ɗum taki giɗo, hono mum ala e aduna. Wadde noon, en jetti Allah, en jetti yiɓɓe men ɓe. Kono kadi en weltanima gañuɓe ɓe, sabu ko gaño haɗi en, enen wendora e leeso. Wadde tagaɗo e jogo giɗo, kono kadi yo jogo gaño, somo jogori nafde aduna. Ɗum ko noon aduna e yaari. Wadde noon, yo Allah hokku en paamde, hokka en kadi heɗaade. Sabu heɗo.